jam ngoro ndeng jam tu no hayfi jam tu yettugal awa ana wala jam tu ngorno jam tu no suka alhamdulillah ne gadi ge wat be jam no fa wa wat cellangal ana la ma cellangal alhamdulillah ay fu boy yettugal buy awa yaw yawnaki albarka so ma yew alhamdulillah do wawde horude yem do hori no hori ni o hebi dubi jel jetati joyi be do bi jetati capande jetati e joyi 85 ans kono hani be wakili be wawde horde bi kala cellangal honno wonire alhamdulillah gite den sey wala ide few fes rawna yaajo rawna fu wadi tuuti oui dum do unyata fusi yeso mo fus kala kon to wadi yeso mo unyata yamna ta si wadi ni wala ya on yibe babira men fotte mum do mede yaade Mali sengo gaya min ari men fotte mabbe nokkure do honno wiyete dongel karso dongel taso voilà dongel kaso won ko men fotte mabbe pratiquement be libe yata ray be hebi wano dubi capande jeetati e joyi 85 ans kono ala hiide malgré tout ça ara hibe wakili be tinni ka dina hibe hoori dum ko lewru suma e ni ara biro ko no woni sonna mabbe ara ko dum wadi wano dubi jelu non nangi be o musu gite ni tawronde tabe resion hari ya ala hiide on wondi dubi jelu sappo jeetati quel amour imaginez bedo e baben do be wondi dubi sappo e jeetati ara non no anda no wiete non le mariage c'est pour le meilleur et pour le pire ara bedo non elle a commencé par le pire et elle a continué dans ça on espère que le meilleur viendra ara resa be jomba ka dewgal non e baben do hiata kono malgré tout ça elle a accepté notre papa ara be jombi do wondi mabbe don dido dine be dibi be yelo goto ala be jido di kambe baben do ara be wondi fendo saydo pratiquement alhamdulillah rabbil alamin ko wontum gite den ala hiade be ala hide few ara dum don ko yettude Allah ko alhamdulillah rabbil alamin tay wonti no wondi e sonnajo yidudo dum hidan dum ara dum kadi ko yettude Allah fi kala do fere den yaaja e kellangal ala kono be wonde mabbe be munni do ara ko yettude Allah vraiment menen kadi menen fokkiti Mali way men ari do men hawrondire mo men tay tigi go men daro men hiwro on ara meden fokkito e golleji kono haray meden huwondirde wobbe be holli wonde tigi on tawi men fotti e musibbe meden ga tawata vraiment fere den na ha to woniri ara ko men hiwrobe men hewtina nelal mabbe ara ko association foli mamun foli association mamun foli wonda ben sengo Angola ara ko ben addani en di mbudi dum go no do 500,000 francs guinéen ara be holli wonde yido men hewtin ondi ko beytiron ka sunna kati ka sumaye ara hino do 200,000 400,000 wala do kadi 100,000 do woni 500,000 d'accord ara ko yettude Allah ara ko dido ko men hewti ngondi wadon fi sumaye on beytiro ganani ara coggo sukar ara teddugal modon Allahumma amin Allah wadi kisi amin Allah wadi Allahumma Allah Allah wada mun banta Allah wadi banta Allah wadi banta Allah wadi waad amin bismillahir rahmanir rahim wallahu sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wasallam jaramanani barka buy Allah ran be do afion amin biro non kadi me wantani ko nani me wanta be ngonne fo jarama Allah merci et au revoir